gila 2012 ha joni kala de élection ari minen de laamu gonɗo ngo angu yoni min amin jonaɓe amin belaɓe amin jaade mabɓe sabu e nder diwan he to élection arata 97% ko ɗaharoto on ngo ala e nder commune Beele e nder département Bakel ɗo woni kono noon amin jogui caɗele ɗeɗe keewi tuggi nden fayiɗo amin jiilo amin jetta maire o noon sabu kala ko waɗanani min tawat ko ala e sabu ɓurani wonde maire kala nodduɗoma hayso ngel noddimo téléphone o ƴettat téléphone makko o haalda e mum wadde min jettamo kankone on banggue e yeeso makko ko heddi noon caɗele amen to banggue gaynaka jawdi ndi nanɗo joni durgol natti wade no wayanno ni koma jawdi ndi egga yaaha e laddeji goɗɗi ɗi so jawdi ndi yeehi toon goto foof hande ina amba ladde mum ko nawa toon ko heɓtete toon ko ɓuuri hen hewde artata ɗum ko caɗele amen joni noon min jiiɗi ballal bawgal wonde hamin daña ɗo ndiyam timmuɗam min mbawa wallede ladde nde so toɓi waɗi huuɗo kono hisiri taw sumata amin jogui ladde de no waɗa huuɗo ha heewa kono ko jeygue nawata ha laaɓa joni noon minen min ngalamo e wawde habtade jeygue saabu ko catal coppata aɗa ñippire jeygue ɗum noon so hawre huuɗo mawko hawre cewɗo hawre nguleki hawre hendu a wawa ɗum folde wadde on banggue ko caɗele amen ko heddi ko rewɓe amen nanɗo so ndungu ari min dañat kosam ha heewa kosam ɗam so dañama no ɗam heewirte ni a ala to moftuɗa ɗam a ala no mbadduɗa e majjam so wona tawi ko rufde ɗam walla ɗam wona e juuɗe ma laamu ngu amin nana programme uji ɓe jettata min jiiɗi wallede kosam ɗam so dañama taw min daña to min mofti ɗam wasa bonde hande wuuro ngo saari kala to gadda ko siliya ñameteɗo taw min mbawa wattude hutorade kosam amen ɗam ndungu e ceeɗu fof taw wonata eyyi ko wona ɗum ko banggue rewɓe ɓe enen jiiɗi wallede e gollorde ko wiyete ko transformation ko wayno lijumaji aɓe jiiɗi remde ɗum aɓe jiiɗi liggade hen kono ɓe ngala ndiyam amin jogui leydi ko gawɗa hen fof moƴƴat kono ndiyam ala grillage uji ngala to banggue gawri amin jogui ko watte hen fof no woodi kono noon kadi ko wahlitta gawri ndi handi wawa yeeyede nokkuji goɗɗi kadi ɗum ala ɗum noon fof kadi ko hunde nde min kartitini e wallede ko heddi ko sukaɓe amen fof nanɗo ko ɓuuri ko hewde ko heddi ko sukaɓe ɓiɓɓe aynaɓe gona joguiɓe diplôme aji ko ɓiɓɓe aynaɓe hande noon min nana leydi ndi so wiyama yo walle hen somuruji tan ƴewete ko joom bac en walla joom BFM en joni noon an jibinaɗo mo meeɗa nadde école ka ɓiɗɗo leydi ndi a jogui identité ma so voto yoni ka votowo joni so tawi ballal ngal ari tan ko ɓen noddete joni ɓi gaynako o e ɓi ndemowo ɓe kañumen ngala gueɗal amin jiiɗi ɓeɗone ɓe keptine ɓe gande aɓe poti wallede ɓe min joguiɓe diplôme aji bac noon e BFM ɓenne kadi min jiiɗi wallede min jetta maire wonko etoto wadde hen kono doole makko kadi dokkidani wawde timmindemo foof ko heddi ko min mbatte juuɗe mon Allah ne andi ko darde mon e nangande on mawɗo leydi ndi e yidde on wuuro ngo e yidde on diwan ɗum noon honorable caɗele mabɓe ɗe kalde no keewi kadi meɗen nulma noon e mawɗo leydi ndi ngal nulal ko nulalam teeringal mbeɗen ñaaguimo omo dari e galleji diina ɗi ngoɗo wuuro ko wuuro thierno Amadou Tidiane Sinthiou ay ɓe jiyata fof ko aynoɓe o juma ɓuuri mawnude e jumaji département Bakel fof gila e laamu Ablaye Wadde juma o diida ha ɗo o worta omono dari amin nolma noon e hoorejo leydi nde wallata min juma o wawa jokkitede saabu ɓe nenen fof koɓe toɓɓotoɓe ɓe yeeya nayyi mumen ɓe jeeya baali mumen ndendina juuɗe ɓe jeeya gaweji mumen beele juma o ma wawa yettade ɗum noon kalifma Allah kala ko mbawɗa wallude min e juma o ha wawa yettade ɗum noon kadi ko ñaagude faade e maɗa eyyi min calmini min juuɗi min calmini wuuro ngo fof min beltima kadi o wi ɓe calmini wuuro ngo fof kadi ɓe beltima yetta monsieur le maire o wi omo yetta monsieur le maire li fowru wi cuuɗi fof no yiiɗi kono suudu sakke ɓurani ɗum o wi fowru wi cuuɗi fof no yiiɗi naatde kono ko suudu sakke ɓurani ɗum tawani toon nguru kecce tawa toon nguru jorɗo so tawani toon nguru kecco tan ma taw toon jorɗo gure ɗe fof no beeli min o wi gure ɗe fof no beeli ɓe yimɓeɓe
yimɓe fof pote amen yimɓe ɓe fof poti e maɓɓe min ngari wuro Amadou Tidiane Bano inne ɗon min beltoto o wi kono soɓe ngari e wuro ɓe tawi ceerno Alhaji Ahmad Tidiane Bano inne ɗon ɓe beltoto wadde enen dendi fof o wi wadde ko enen dendi fof maire kadi ndewtuɗon tan koye konngol mum ko ñalli haalde ko o wi ko haala ɗo ko kadi deftuɗen tan koye konngol maire ko ɗum woni ko ñalli woytede toon ɗum taki mbimi kamɓe ɓe jogii normalement wawde wadde programme mo ganduɗa ko spécial pour département Bakel o wi ko ɗum tagi o wi aɓe jogii normalement wawde wadde ñalawma spécial taw ko pour département Bakel kanko mbiɗa ande Ibrahima Baba Sall eɓe mbawi wadde ɗum o wi kanko ceerno Saydou Ibrahima Baba Sall ceerno noon kon puujiɗo kanko Saydou Ibrahima Baba Sall aɓe mbawi ɗum wadde omo andi ene foti huccanede o wi no foti huccanede mawɗo leydi ndi wonko eɓɓi pour région Tamba o wi mawɗo leydi ndi wonko eɓɓi pour département Tamba pour région Tamba keño kamɓe maire uji département Bakel o wi ɓe keño kamɓe maire uji département Bakel maire fof yaltina priorité mum maire fof yaltina ko ɓuuri ko hatujinde e waɗanede e dépose ministére uji concerné ɗi ɓe nawa ɓe joƴƴinoya to ministére uji toppitiɗi ko yowiti e ɗum ɗon kadi ɓe mbaɗa feere minen fof min ndenda min jottina ɗum mawɗo leydi kadi ɓe mbaɗa feere ɓe ndenda kamɓe fof ɓe jettino e ɗum gardiɗo leydi ndi o oɗo ñaagui minen fof min ballodira hen o wi omo ñaagui kamɓe fof ɓe ndenda ɓe ballodira e ɗum ɗon kala ko mbawɗen noon to banggue wallude aynaɓe ɓe o wi kala noon ko wawa to banggue wallude aynaɓe ɓe ma en mbaddu hen ma en darot hen o wi ma wadde hen ma darode hen ma en jottin kadi ke nulaɓe tan o wi koɓe nulaɓe tan kadi maɓe jettin nunnoɓeɓe ɓe yettude on e jarnude on o wi ko yettude wuuro ngo e jarnude wuuro ngo sertanade on maire beele o wi e sertanade en kadi maire hono ceerno Saydou gandum ɗum ko fuɗɗima juutde seeɗa o wi ko andimo ko fuɗɗima juutde seeɗa nder leydi he caggal leydi o wi e nder leydi ndi e caggal leydi ndi ko neɗɗo jiɗɗo population o wi ko neɗɗo jiɗɗo ha joni population mum neɗɗo kadi joom haaji e neɗɗo o wi ko neɗɗo kadi joguiɗo haaju e yimɓe tinɗo neɗɗo o wi ko neɗɗo kadi tinɗo yimɓe neɗɗo kadi vraiment jankaniɗo o wi ko neɗɗo kadi jankiniɗo noon so Allah rokki on maire baɗo noon o wi so Allah rokki on noon maire baɗo noon so a yi président no waɗomo chargé de mission makko o wi so tawi a yi président no waɗamo chargé mission mum wonko heewi ko ɓuuli ɗon o wi wonko heewi wadde ko ɓiili ɗon oɗo andi ko yiɗani on ko o wi omo andi ko yiɗani en ko hayso on kaalani hayso en kaalani kanko ko ɗum o haala o wi kanko ma o haal ɗum ko laamu noon o wi ko laamu noon ene yarata ni ina yarata ni wona galle goto wona galle goto wona village goto wona wuuro woto wona commune goto wona ha joni diwan goto wona département o wi wona département goto wona région goto wona région goto tagi taabal mum ene leela o wi ko ɗum tagi taaɓe ɗe no leela hen sahaji cikka yejjitama ha cikkama aram heɓorani arde sa rewe laabi he o wi sa rewe laabi he a yi pont uji ɗi a yi forage uji ene gara a yi forage uji no gara a nani kadi ko haali ko a nani ko haali ko en jogoto hen jorto en jogoto hen jikke moƴƴo en jogoto hen jikke moƴƴo ñaagui ɗum noon aɓe ñaagui fof ndendinen doole enen foof ndentinen doole men pewnen kayitaji men pewnen kayitaji men neɗɗo goto gonen neɗɗo goto dentoɗen ko layate ko ndentoɗen ko haalete ko wattuɓe yennude hilifaɓe men wattuɓe yennude hilifaɓe men diine wattuɓe wiide ɓe mbarat wattude wiide ɓe mbarat ɓe lappat ɓe piyat ɓe duppat ɗum enen jigani en o wi ɗum enen nafani en eɗen nana ko woni ko Mali saabu eɗen nana ko woni ko Mali eɗen jii ko ɗum jibini toon ko haalate hande ko ko haalate hande ko Sénégal naaɓe ɓuuri teddinde ko yimɓe diine ɓe ko yimɓe diine ɓe sa yi ɓe mbatti noon eɓe kaala ɓe ko fota en sa yi ɓe mbatti haalde noon haaɓe nawara hen hilifaɓe diine ɓe ko natti e leydi he ko alano ɗo wonko natti e leydi ndi ko jeyanoka hen wadde ɓen so welsindama haaɓe keeɓi wadde so welsindama ha ɓen kepti moƴƴani emen enen foof goto e men foof yo daro haɓo ɗum yahdani e l'islam yahdani e diine l'islam enen ceerno men mawɗo men
gueɗal tan dokkata en dokkat ɗum teddungal ha timma goto meeɗa suusde innude ɗo kilifa diine hay goto suusa medde innude ɗo inde ha joni khalifa diine e nder leydi so wona jaam e jokkere en ɗam e almudagal ɗum ɓe leydi e oɗon ɓe gandi miɗen ɓe gandi adduɓe ɗum e leydi he ɓe noon aɓe gandi eɗen gandi caloɗen noon walludeɓe koɓe jiiɗi ko ndenoɗen audio-ji ɗi whatsapp uji ɗi makkisal wallani on ko jejjidɗo on kadi pulloyo ceɗɗoyo capatoyo leydi ndi jam tan reeni ndi kono beyi luutata paari luutata kalali onon mbiyata kalali ko yowata kosam ko serdata nebbam e kosam ko oy ko serdata ɗum faano ay ɓe bolon ɓe faano par ce que si tawi beyi jeeyi kam kosam dam heɓata ko sako faano wota ko sako yonke ko noon wadde jam o cohluɗen ko jam o cohluɗen jam o noon ɗamini ɗen mo ganduɗa kanko Allah rokki teddungal rokku gueɗal laamu omo yenne omo muña omo ƴatte omo muña omo waɗanaɓe ɓe ƴatto changeani virgule ko waɗanno o wi changeani haydara e ko waɗanno ko o jaabaki ewo mi yiiɗo vidéo goto o yi vidéo goto rawandu ene diwa ene rippo rawandu no diwa no rippo mbarodi ene jooɗi tan no daara no deeƴi ina deeƴi kayru andu diwa tan andu boɓɓo ɗum noon wonko hollirta ɗum noon kalif mon Allah diine men o laamu men ngu becce men ɗe e kala leñol gondiren hen saabi Allah nanguiren ɓe saabi Allah eɗen gandi kadi duwuji sernaɓe men ɓe gaccata cakan ina naata e leydi ndi Allah jaɓata ɗum ko neɗɗo wofi foof tampat gofali tan kono so yonti duwaw e diine l'islam heedata caggal Allah jarama on jarama jaɓɓama e WINNDERE-TV caggal nde jebɗa ha gaynuɗa wat partager mbaɗa like WINNDERE-TV ha yesso ko lawol